assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mbada ada selli. Bandiraɓe fulɓe fullaɓe jamma on calminama on beltanama on jarama nde wonno kamin batta ko onon jeeyi te on kolliri weltare mon e Ngaari TV nde wonno saha fof oɗon jeeɓa min e banggal émission mon Njalniika mo Yaaya waɗat toon hande noon mo Yaaya fadanno ɗeɗo balɗe fof on ari suko gorko mo pullo mo ganduɗa en darde mum no yooɗi e nder pulagu suko gorko kodɗo to wuro biyeteɗo ala Yaaya deƴƴu gonmi koye émission gonɗen koye émission gonɗen kono a ɓuuɗanima andude hooram gadduɗa ham ko ɗo e télé Ngaari TV kono so tawi ko huccidde rende o dendagal fulɓe ɓe min mbaɗa wawi darade mi wiye ko naggam e naggam mbiyetemi kayi kono daraɗo aɗa wiyeɗa haala kay miminani nden noon bandiraɓe fulɓe aɗen ɗon bandiraɓe sehilaɓe on calminama on juurama on ñaganama jaam on mbiyama kala gonɗe e jaam yara ko dendagal fulɓe ɓuuri oɗo ko musidɗo moɗon sehil mon miñiraguel mon moniraguel mon baɗiraguel mon kawiraguel moɗon biyeteɗo Muusa Ly gorko mo hoore fonde voilà wona ko ni wonno aɗa wawi diwɗo ala daro gorko mo hoore fonde joni gorko mo hoore fonde jinmi haalde dal joni sa wonani hoore fonde a wona gorko ala mi namnade mi namde sa wi mbaɗe ses o wi ko Muusa Ly o yiyete o wi gorko mo hoore fonde donc sa wonani hoore fonde joni a natti wonde gorko mo aduno fof gasi nden noon bandiraɓe oɗo woni Muusa Ly aɗa hamni bandiraɓe oɗon mami haalano gueɗe gotel wonko ganduɗa hande Muusa Ly won ganduɗa hande mawɓe ɓe jejjiti ɗum sukaɓe ganda saɗa siftora woodi tindol ngol ganduɗa mamiraɓe ne tindanno ɗum ne wiye cukoyel hoore ndawji jamma jije haye to jaata joni jamma jije haye ɗum noon ko tindol wonno ne dañno tindol won gongol calamdaku ndudur idi artu calamdaku ndudur humtenede bo calamdaku ɗum no ko tindi wonno ene woodi tindi e waɗi kadi tindol kadi ko gandanɗa homa kadi taw kadi ko mawɓe kadi tindanno kadi ha joni kadi waɗi gongol kadi biyetegol pololoyam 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 hoto yaadi hoto ya wendu jamilolo wañoɓe nana jamilolo ndeysan fo no tongsundu heeɓiro yen ndeysan takkide guine miñam hoto yetti accuɗo ne dañi gerlelde to ñimi tumuriyere hayere tum tawi kam e luggelam ɗum fof koye Muusa Ly guilen fuɗɗade taniraɗo no moƴƴi e galle walla moƴƴani e galle ene moƴƴi saabu taniraɗo ko fewnata e galle ko woni heewi kala galle mo ala taniraɗo ayi galle jewɗo galle mo jalna mi wima noon mais mi nani ɓe mbi e tindol e darol taniraɗo ne andanno hen oɗo ɓiɗɗo ne joguiri barkinde ene woodi ene woodi ɗum foof koye jangguinde needi aɗa tinda ɓinguel ma ne darma ganda oɗo ne jogui joom ɓinguel ma ne darma ganda oɗo ko jambaro comme que koɗo men hoto jejjite ko Muusa Ly o wiyete Muusa Ly aɗane Ngaari TV bandiraɓe fulɓe Ngaari TV fansiji Ngaari TV nene kuccitema somi winomo hande ya ñihlu Ablaye Sarr gorko mo Gabon holno mbaɗi no holɗo gonita Sénégal ñihla gonɗo Gabon dial ɗum ko joni wonata ara ɗum ko nden wonno ma a wawa ñihlude ma yiyani kono hande aɗa wawi ñihlude ma yiyani sabu ɗum hande télé meɗen Ngaari TV nani kala mo ñihluɗa ɗo so yeeɓi tan a jalnata nden no mi accidima Ablaye Sarr Gabo eyyi Ablaye Sarr gorko mo Gabo a salminama a weltanama a wiyama ya wone jaam an e bandiraɓe ma e sehilam ma e jimmi tan hokkudemo ɗo ko waaji goto kaɓeteɗo min wima noon o wawa joɗade ñalawma taw o haaɓa ko bari o yettete ko dia ala bari o yettete dia o yettere bisimilla moɗo heeɗi dia o yettere eyyi moɗo heeɗima joni noon ko kaɓeteɗo ñin fof ko kaɓeteɗo Allah wayi tan kala mo haaɓi o hewna tan ko fiiɗi ɗum jour goto tan o fotte li goto ƴettere li hankanti o yii ɗum tan no wayni tan o sikki maaro kanko wawi ɗum wona noon li o ñamata tan ko tew ɓe kalti hankanti omo maafo ga yimɓe mbaɗe ni li o no dari tan acca o ari tan wima tan womre tan e hindere a fusi tan jaja o ajji yimɓe dogi gari tan keeñi gumminimo gumminimo tan nanguirimo ni o dari tan o goppe am junni on junniriyam on junniriyam ɓe nangi hoorne tan ɓe paani koyɗe gondu voilà joni dari ay joni kam mi darima fiiɗi
ko jaja ko piyaɗo o piyaɗo o darno o wi ko junniraɗo joni hoore nde hettu less ko mundo o wala ay ko joni ndari o ko bariyete ndeysan bandiraɓe fulɓe oɗo woni Muusa Ali so ɗum o yawti min nane moɗo joguiɓe ñihlan ni hono musidɓe men ɓe ganduɗa hande ko leydi Mauritanie ɗo goni e musidɓe men wonɓe Gambie e musidɓe men gonɓe Guinée Congo Brazzaville e partout dans le monde d'Afrique nde wonno ɓiɓɓe fulɓe nani partout min noon hande gaddanmi tan ko histoire jurminiɗo seeɗa nde wonno ay somi haali noon cikkata ko affaire denɗiragal quoi wona denɗiragal o wiyete ko Monsieur Ly eyyi Seydi Ly o jogui ko oto kono omo jogui sondu wiyetendu perroquet seku eyyi mi anda noon enen no kaldirten ɗum ga kono tuuba ko perroquet mbiyata ɗum seku ko colli ɗi ganduɗa aɗi kaala joni noon kanko omo ara omo andi kam so naati Dakar tan dañat sukaɓe rewɓe yontaɓe ne mbaɗamo auto stock joni Monsieur Ly andi sondu ndu kondu fene ndu so ƴetti auto e debbo e sondu yihinde haalna debbo makko o ƴetti sondu ndu o wudditi maal auto o nannidi toon warta joni so debbo waɗimo ni tan o daro debbo o ngabba so haalnimo caysagal debbo o salima o jippina o yaha ɓoy kadi debbo dartinamo o ngabbina so haalnimo caysagal debbo o salima o jippina haaɓe goni reɓe tato ɓe jetti galle omo sonno guertoɗe tati omo waɗe maal he joni nde ari ha o yetti damar galle omo uddite beele o ƴetta guertoɗe ɗe wari o tawi ɗon sendu dari guertoɗe tati ɗe foof o yiyani hen haydara o wi jaam sondu hoto guertoɗe ɗe tati o wima a ngabbini a waɗi expliqué Salim a jippini min ne mi waɗi guertogal Salim mi jippini sondu koye gonga muɗum sondu kañum wi so haalde guertogal Salim tono jippini joni kanko o ngabbini debbo o haali Salim o jippini joni hay goto haaloyta nden noon bandiraɓe ha joni ɗum ɗo kono wiyete ɗum wiyete ko ndiyam ko addi ɗo ndiyam ɗam ɗum ɗo ko weenu ndiyam ɗum ko toɓo Allah addi ɗum ɗo eɗen ñaago Allah hikka mbaalu o reyiɗo heydara mata yani huuɗo ko nagge machallah o reyiɗo heydara anani Muusa Ali aɗa andi wonɓe caggal leydi nen liggo koɓe tampu surtout ma oɗo ñaw mo gummiɗen wono coronavirus ani komi jejjinnoɗo coronavirus ala gasi ɗum gasi siiray gasi eyyi voilà siiray barkalla ayi ɗo gasi aɗen kolɗum aɗa andi dawa ɗiɗon tubakoɓe jogoto bulldog ɗum nanta kañum mbaɗata ɗum ƴewtin tan e gasi ñawo gasi weddi donc wonɗo caggal leydi ɓe sa wiyanoma hande ñihluɓe min nana ɗum tan jiɗɗa eyyi o émission ko weltinde bandiraɓe fulɓe tan kala to mbawi wonde eyyi wadde ha joni ɓaade ko weltinde bandiraɓe fulɓe ɗum kam mi wawa salade mi wawa haalde hay hunde te kala nde garɗa mboɗo paari ɗo ha weer hay caɗele ndigga ala hen ko gujjo goto arno e galle omo wujji o yetti o naate galle he o bulɓiri baafi foof o fooɗi camaraji o yekkiri tourwaluji o ummini jaganayuji o wahliri éposage fof haydara o dañani ɗon haydara o dañani galle he o ari ha hakkude galle o dari ha ɓoy seeɗa o ande hoore makko ɗum andu fof ko nawat o fayi robiñere no soktiri o hoppi ndiyam no wona e watade o ononde sali jaɓi mon joom facture sali jaɓi ononde ma facture mon seeɗa taw kon nayɓe no wala ko wujji haydara donc o uddito robinet o wi ma facture mon seer yoɓe joɓ ndiyam quoi donc ndeysan ɗum ɗon aɗen ɗum ɗon sa ƴeewi koye hasidagal ko hen naati te sa ƴeewi aduna o hande to tonniɗen ɗo so wiyama ɓiɓɓe fulɓe kaɓe ɗe aduna mon premiére haare mon woni yo Allah suurana en e hasidagal par ce que hasidagal yahata darnata galle so ɗum yawti ha joni min moɗo ara min ñihlanmi hande ko sukaɓe wonɓe France ɓe ɓen ñihlanmi oɗo suka gorko jibina ko France o mawni toon ha o wonti wahambane o wi baba o wi je veux partir à Fouta je dois connaître mes arriérés babiraɗo wi Fouta nden ɗon wona Fouta joni boyo arti a ƴetti avion ari Fouta jooɗi ha ɓoy tan tani kono wonno ɗon e bammakko kamɓe gardi o wi papa babiraɗo wi je veux voir un lion parce que j'ai entendu ici en Afrique il y a des lions
babiraɗo wi lion o nat ladde nan ɗon ladde nde nan ɗon ya sa yima yi lion tan boyo fini subaka haɓɓi paɗe ha tiiɗi waɗi saga do comme no tubakoɓe mbatta ni o naati ladde boy o yaran o fotte rawandu ladde quoi tan o dogi dergue mais papa je vis un lion babiraɗo a so yiide lion de oui comment oui je vis un lion c'est comme une petite chien il y a des grands oreilles babiraɗo a so yiide on lion janggo o rutti o yehi omo yaha e nder ladde hawre e ɗum ɗo fowru eyyi tan kadi o dogi papa maintenant je vis un lion les pieds d'avant c'est long là c'est vraiment vilain o yaka a yiyan lion anani gongol ngol noon o wi hande kam hortata tew yiyan leyan on waɗi verruji noon aɗa andi kamɓe tubakoɓe mbaɗa verruji soleil quoi o woni ladde he omo yaha lion o tourni tan o fotte mbarodi ndi o itti verruji ɗi o ɓorni mbarodi ndi njaay ko ɗo mbaɗɗon kampe mi andano on ñalawma fuɗɗi haalde pulaar tan o nani marché o nanano haydara ƴew o waɗi marché arrière ha wuro to anani o yetti e nder galle maɓɓe o yi bambako o wi mbarodi mi yi baba o wi ko nden babiraɗo o wawi pulaar e nder ladde o wawi pulaar te ɗum ko marché arrière waɗi o yetti mbarodi mi yi baba ayi hunu ko no gañirno ni ma waɗa karité beele yeeso ko atta ronka nden ɗum